dabel najo mo jasano Samba Amadou Bocar Fall dabel najo ma 2000 francs jaaje demma mala demba ko e mbaynigu pullo hen jeheten omo weltiri dendiraɓe hono sukka ma Dundu Diallo e mbayi e Diallo Tokara Diallo e worɓe gallonkoɓe hoddi mabɓe daganaɓe hono Sosille Gaynako Bacca Bila Bay Samba Sow e Adama Mamadou Sow oɗon ñami 2000 francs Samba Amadou Bocar Paté hono aynaɓe jamme Alhaji Ngaba sippoɓe jamme Alhaji Ngaba jalalo en beltini yalal ɓe kasede hono Djibi Dialiba wima tendala Samba Amadou Bocar Paté kullo o weltima ko weltinde pulago suba kunda komne boni hakkude Gaynako cippo jaaje demba e weltare tan kasede batteɗo mi wima eɗen mbayno pullo o wallahi eɗen mbaynoro pullo o morso ñande danki cuusal Habibou Ticca Samba Amadou Bocar Paté pullo wima nogas kali Gambia wi Ticca geɗa demo oyo jalalo 100% jaaje demo malal dembo o wi dowinde Dramani Alhaji Mahamadou e hono Sori Mbayi Ba e hono Fatimata inde Allah bambaɗo hono Hasan Alhaji Sirman Jobaji gorko mo jombilanere Baddugalle Ba o ko ɓi Ticca demo Ngaba ñawe saare Ngaba Ibrahima Kaba so a weltinama mi wiima de koye morso danki cuusal gonɗen ñalade ayi o fenta ko ñande wuuro Sekou Ba jaaje ne woodi dama suuru dabelnajo beeteɗo Amadou Alhaji Oumar Kadiel Diabo kumo jemi onne ko goto e tañiraɓe mboɗeɗi Samba Boy Dabel Fati Ari Galo ɗi bale ndungu heɗe sene ɗo morso danki cuusal hoɗa ha juuti ɗo Mahamadou Alhaji Sirman dabelnajo joom yewtere wonande o Ba o wima Maymouna 50 dalasi Ba Maymouna Modi Bo Balangado debbo Dialalo mo bonani mbadi mettani yiide bammaɗo debbo Dialalo kolniɗo hakkude rewɓe fulɓe sagande rewɓe fulɓe tawani ɗum o wima haade de 2000 francs ba ñalande 50 dalasi o e dow inde e dowinde Aissata Sambo Guel e dow inde tati e Amadou aynaɓe Paté jaalal misay mooli aali e sippoɓe jaalal misay mooli taniraɓe Hammadi Ngado e Bala Ngado e Paté Ngado e dow inde pulo beeteɗo Ramatoullahi e hono Amadou Paté miñigo Ba Hawa Alhaji Sirman debbo dabelnajo mo jasani o nene mabɓe beeteɗo Hooba to e Pulago Sare e Seydi dowinde Moussa Ba rumaɗo pillo beeteɗo Modi Alhaji Sambaro Yero Egge ganiri o woni ƴiwone Ɗon e tan dowinde ñaami Keba Ba woni Keba Samba Bala Ngado jaalal o weltinama daganajo mabɓe sehil mabɓe maccuɗo mabɓe ana wiye Malaw o wiyama yo welto e bambaɗo haɗani ɗon mi ngabbi 50 dalasi bisimilla ñalande bambaɗo dabennaji biyeteɗo Djibi Lamini Gulloru Fodé Ndugel Tekki ba o wi belol makko sirtima ɗo kolli ɗi dasoto ɗo 50 dalasi kono koye dow ni o salmini jinnaɓe ɓe hono Alhaji Mahamadou Gulloru Fodé Ndugel Tekki dabelnajo Ba e dow inde bammakko mbo hutodirani o yewodirani o guiɗo Samba Amadou Bocar Paté dabennajo beeteɗo Lamini Gulloru Fodé Ndugel Tekki e guiɗo makko kadi bammakko mbo yewodirani o Ibrahima Alhaji Gulloru Fodé Ndugel Tekki worɓe Thiele Dabia e nene makko welo kosam heewa kosam moƴƴa kosam debbo pulo beeteɗo Dieynaba Alhaji Makka Alhaji Gayo Bousso bambaɗo ɗon tan ñaami 50 dalasi Samba Amadou Bocar Paté e dowinde Mahamadou Ba
e joom suudu makko debbo pulo biyeteɗo Kadiata Sow e dow inde joom suudu makko kanko Djiby Lamine Gundor Fodé Ndugel Teddi biyeteɗo Mbure Kumba Mbure hagga laalaɗe Mbure jubbi julli Mbure jubbana julli Mbure haylito jawe dilla Mbure yo hagga laalaɗe o wi ɗum ɗo ko weltane bambaɗo Samba Amadou Bakar Paate Ba Hassan Alhaji bisimilla Dabel Najo wima nogas kalis Gambia o beltiɗo e Kadi Siwoni kanko joɓaji gorko mo jommilaji e dowinde Habibou Ticca Ibrahima Kaba So Abdoullahi Kolob Tir Mbaynigu e Hamme Baylo So oɗon ñaami piye kayitol ɗum noga kaali ya jammo Samba Amadou e mbi pullo albarka Djiby Samba Lamine Gundor Fodé Ndugel Teddi aduna ñalande hono Ba Ceerno Cukoyel woni Burema Gundor Fodé Ndugel Teddi Dabel Najo mo arda baɗo bange o wima capanɗe joyi kaali Gambia sehil makko biyeteɗo Gueylel Ba e dowinde Yero Kuysilo Moccel Mala Mahamadou Alhaji Ibrahima tanum Alhaji Modi Jina Jeme gorko jallal mi sey moli ali gueɗal sama bagol gorko pulo joom nagge wiite Guido Bagga min ñaami jammaje sin jola pulo biyeteɗo Duwa Tati a wiyama ya welto Mahamadou Alhaji Paate Ba Bacca ciwto ñaako Ndugel Teddi goto tara boɗeri Bacca subandi Kumba hono tayel kuna Yero Suba oye caworiide kuɗa ɗo tawmi kuuɓo aɗoɗon cakkinde baya laamu Ida e Sara urulomo jasani aynaɓe urulɓe albarka ñande caworiide kujan albarka ñande Tambacounda albarka ñande Sare Sambala mo Samba oɗon ñaami capanɗe joyi kalis Yaya Jammeh ɓe mbi pullo albarka koye Mbaynigu heede gonɗen Diadia Demba Salif Alhaji Mahamadou Dabel Najo wima Samba nogas kalis Yaya Jammeh o belti teddungal lahal cele Dabel naɓe hakkude gaynako cikko hay goto o paani wallahi barke Allah e dowinde Habi Togara Habi ñalande Sankare Bari Thomas Samba Amadou Bakar en beltini waɗaɓe ɓe wallahi Boubacar Sow yandude Paate Sow e Kaba Sow o e Pulaar Subakunda So ndeysaan oto Ba Mbaye Alhaji Sirma wima 500 francs Samba Amadou Bakar Paate ɗo e Toma e dowinde Habibou e Daramani Togara Daramani Kolob Tir Baygal ndeysaan Mahamadou wiye Alhaji dowinde hoɓɓe makko tedduɓe ɓe hono Mamma Saydou e Lamine Diallo e dowinde baadiraɓe makko tedduɓe ɓe hono Amadou Ba Idi Ba Diallo Saydou Dialla weltinama hono Ba Fatou Ba debbo pulla mo arda Badou Ba hono Ba Paate Ba on ko ɓiɗɗo tedduɗo o weltinama a nani Thomas Alhaji Sirman aynaɓe Alhaji Sirman Dabel Najo ɗo ko Thomas Sankare hornaɗo o laaminoma leydi mbiteɗo Mbaynigu he gonɗen o ɓiɗɗo pullo timminɗo pulagu bakkilaniɗo ɓiɗɗo fulɓe jarlitiɗo golle Allah ayi aynaɓe Alhaji Sirman on ɓiɗɗo pullo tuɗɗimo leppi leydi yaadane gacce heddima ɗacci haaloɓe ne kala walla ko golle cakkito golle baɗon haala sakkitto golle wallahi
timo e golle ñeño e haala Samba Amadou Bakar Fati albarka dabel naɓe Subakunda aynaɓe nayi albarka sippoɓe Subakunda aynaɓe nayi albarka ɓiɓɓe moƴƴuɓe wonɓe Subakunda aynaɓe wallahi barke Allah Samba sukara welani weli tan ko bawal wallahi barke Allah ñalande hono jaara e Alhaji Sirman naniri debbo dimo tan e joɓo ala jikku so wona moƴƴere o debbo pullo mo mbiyatmi nokka hokka daabel naajo fundere kajjatu Alhaji Aliou Alassane Goubou Sy dañana Madina ñana juram debbo daabel naajo wima Samba capanɗe joyi kaali Gambia e dominde Habsatou Togara Habsatou e ɓiɗɗo makko hono Dayel Togara Dayel hono Matel Togara Matel weltinama Saykou Togara Saykou on ko ɓiɗɗo tedduɗo o weltinama yaaɓe a weltinama ñalade ɗon ñaami capan joyi kaali Gambia Samba Amadou Bakar wallala golle jariyatu gabel naji ñalande ba Ibrahima Alhaji Sirman dabel najo mo jasano Samba Amadou Bakar Fati dabel najo ma biye 1000 francs jaji demma mala demba ko e mbaynigi pullo he jeheten omo weltini dendiraɓe hono sukka ma Dundu Diallo e mbayi e Diallo Tokara Diallo e worɓe gallonkoɓe hoddi mabɓe daganaɓe hono so sille gaynako Bacca Bila Bay Samba Samba Sow e Adama Mamadou Sow o ɗon ñami be 1000 francs Samba Amadou Bakar Fati hono aynaɓe jamme Alhaji Ngaba sippoɓe jamme Alhaji Ngaba jalalo